Ɗerewol Yahuuda, ko ma no haani ɗum noddira, Yahuuda, dow no Helenanko'en noddirta, e Yahuudanko'en. Yahuuda ɗum gooto nder sakiraaɓe nayo ɓe Yeesu woodi. Inde maɓɓe limtaama nder Habaru Belɗum. Nder sakiraaɓe Yeesu ɓe nayo, walaa jaɓe kanko woni kisnoowo, ko mayde maako waɗa. Gaɗa maajum seɗɗa, ɓe nji'imo ko ummiti daga mayde, nden ɓe ngarti tokkuɓe mo. Sakiraaɓe Yeesu ɓe fuu ɓe ngarti ardiiɓe to Yahuudanko'en tokkuɓe Yeesu. Yahuuda bo emo andira moodibbo jiilotooɗo e wa'ajina. Ɗum holli en ngam keɓten ko waɗi ɗerewol ngo'ol winda, ko nde en anda ngale kawtal Yeesu o windani. Ko nji'ete woni o windani kawte tokkuɓe Yeesu Yahuudanko'en. No o windiri bindi maako nder andal luggungal, kolluɗum emo woodi andal dow bindi alkawal kiingal. E nder goɗɗi bindi ɗi Yahuudanko'en kuutirta, Yahuuda heɓti saɗɗum ɗum kawte tokkuɓe Yeesu keɓata. Ɗum wallimo ngam o winda ɗerewol maako no haani. O fuɗɗiri ɗerewol maako e sembiɗinki tokkuɓe, e fooɗuki hakkiilo maɓɓe dow ɓen ɗon ekkitinooɓe kalluɗum natti nder kawte tokkuɓe Yeesu. Nden Yahuuda timminiri e sembiɗinkiɓe dow ko kawte tokkuɓe Yeesu njooɗani. Emo wi'a kawte tokkuɓe Yeesu ɓe ndarano goonga nder hoolaare. O wi'iɓe nden no ma siri maako ngam o windana ɓe ɗerewol juutungol kollaygol ɓe mawɗum gonɗum nder kisndam e laawol Yeesu. Ammaa nga'al kuugal o wi'i ngal heɓi saɗɗum. Nde o heɓi habaru nder yawɗaare yanayɗum ti nder kawte tokkuɓe Yeesu woni nder, ngam non o yawɗi nder nyumooji maako, o rammitini bindi maako. Yahuuda fuɗɗiraayi e wi'ikiɓe no haani ɓe njooɗoro e ɓe ndaroro hoolaare maɓɓe, ammaa o fuɗɗiri e wi'iki ngam ɗume? Ngam ɓe ekkitinooɓe kalluɓe nattuɓe nder kawte tokkuɓe Yeesu wona ɗum ekkitinol maɓɓe. O haɓani iri njikku maɓɓe wooɗa, e ɗum holla ekkitinol maɓɓe ngol wooɗa. E fuɗɗoode ɓe mbonni moƴƴere Allah, ɓe koori ɗum no ɓe keɓata ɓe ngaɗira hakke. E nyumo maɓɓe hakkeji maɓɓe njaafaama, e ɓe ngoodi Ruuhu Allah. Ngam non ɓe ngaɗay fuu ko warani ɓe nder ɓerɗe maɓɓe e dow ko nangi tefgo seede e waɗuki njeenu. Yahuuda wi'i ɓe kokkitiri Yeesu e wanyuki baawɗe maako e ekkitinol maako. Ko Yahuuda yiɗi woni kawtal tokkuɓe Yeesu ɓe ngoɗɗito iri ɓen ɗon moodiɓɓe. O meti dow iri ɓen ɗon moodiɓɓe laawi ɗiɗi. O fuɗɗiri misaalu daga nder alkawal kiingal. O meti dow ɓen ɗon yimɓe umminɓe hakkiilo, ɓe keɓi halkere daga to Allah, waato ɓen ɗon Yahuudanko'en ganyuɓe ko Allah wi'i. Nder ladde ɓe fuu ɓe maydi saka ladde. Gaɗa maajum o waddani ɓe habaru woɓɓe malaa'ika'en umminɓe hakkiilo, kamɓe ma e ɓe ɗon kaɓɓa ngam Allah nangiɓe e kiita maako. Emo meta dow ko waɗuno nder deftere fuɗɗoode suurawol 12. Yahuudanko'en ɗuuɗɓe meti dow maajum. E woodi goɗɗo bi'eteeɗo Unusa, o ɓiɗɗo Allah. Nder bindi maako o wi'i malaa'ika'en woni ɓiɓɓe Allah. Woɓɓe maɓɓe nganyi ko Allah wi'i, ɓe ngaadi njeenu e yeyri'en. Allah bo hiitake ɓe ko haani. Yahuuda hokki habaruuji ɗi'i e misaalu goɗɗum, waato no Allah halkiri Sodoma e Gomora nder deftere fuɗɗoode, no yimɓe kalluɓe ɓe ɗaɓɓiti ɓe mbaɗa njeenu e malaa'ika'en. Habaruuji ɗi ɗiɗi e ɗi meta dow yimɓe wanyuɓe ko Allah wi'i, ɓe mbaɗi hakkiilo maɓɓe fuu dow waɗuki njeenu. Kanjum woni ko ɓuri ɓe moodiɓɓe halluɓe ko ekkitinta. Kamɓe ma Allah nangirayɓe ɗum hakke. Yahuuda ɓeydi goɗɗum misaalu nder gongol bindol ngol Yahuudanko'en e ngol noddire bindi Muusa. Bono Enok deftere maako wala nder deftere alkawal kiingal. Ɗum goɗɗum ilimu lugguɗum ɗum Muusa huutiniri nder bindi maako. E nyande jango wolde nde ɗum taweende nder deftere tokkitaaci kiitaaji. Yahuuda fooɗi goɗɗe ayaje ɗuuɗɗe daga nder. O wi'i ko Muusa maayi e woodi goɗɗo malaa'ikaajo, waato malaa'ikaajo bi'eteeɗo Miika. O foɗfoɗtiri e Seyɗan, ngam Seyɗan e yowana Muusa layfi, ammaa o suɓi kiita laato nyande jango. To Allah tan jooni saka habaru ɗu'um a yi'ay kamam goɗɗum saɗuɗum, ammaa nder Yahuudanko'en ɗum bindi ɗi ɓe andi. E maɓɓe wagginoore nde Yahuuda hokki ɗo e njayri ɗum woni, emo wi'a dow moodiɓɓe halluɓe ɓe ekkitinol maɓɓe ɗum na ɗum kesum, e ɓe ekkitina dow wanyuko ko Allah yiɗi, waato njeenu e siya hakkiilo e wanyuki volde Allah. Ɗum yaray en to misaalu ɗum o waɗi, e ɗum meta fuu dow umminki hakkiilo ngam ɗum wonna nyumooji woɓɓe. Kayinu o wari sakiike maako, o nyamri yeeso e mahuki gariiri to halleende laamoto.
darnoɓe leydi Babila ɓe la'ana Isra'ilanko'en, ɓe pooɗiɓe yaaki jagganaki gunkiji, ɓe ngaɗa njeenu ko halli. Gaɗa majum Kora e Lewi ɓe ummini hakkilo ɓe nganyi Musa, timmode maɓɓe ɗum halkere, kamɓe e tokkuɓe ɓe fuu. O hoori ekkitinol maako ɗiɗaɓol fuu dow alkawal kihngal. Emo noddira ɓe waynaɓe halluɓe, no annabi Ejikel wi'i, ko ma bo iyende nde wala ndiyam e nder deftere balndi. Annabi Isaya bo noddiri ɓe umminoɓe hakkilo, kamɓe ɓe bonnoɓe hokkitiroɓe, amma ɓe noddira ko'e maɓɓe tokkuɓe Yeesu. Ɓe kawra ko'e yimɓe to ɓe tawa fuu. Yahuda nyamri yeeso e fooɗanki ɓe noppi. O tokki laabi ɗiɗi daga nder bindi ɗi ndenno. Arande e nden ɗon deftere ɓurde andeki, wato deftere Yunusa, nde meta dow goɗɗum ko yi'eteno. Deftere Unusa nde'e ɓurna ko nde wi'i tawe nder deftere fuɗɗode. Ko ɓuri hayɗinaki woni Yahuda fooɗi goɗɗe ayaje daga nder deftere Unusa. Ɗe ayaje ɗo fooɗi ɗe kocce sendere majum daga nder alkawal kihngal. Ɗum meta dow nyalde jahango, nyalde nde Jeymiraawo hiitoto yimɓe kalluɓe fuu. Gaɗa majum Yahuda timminiri bindol maako e dow bindol Unusa, mo hawtangol dow defte lilaaɓe, wato deftere Bitrus e nde Yahaya e nde Bulus. Ɗe defte fuu ɗe meta dow modiɓɓe halluɓe, ɗe mbi'a ɓe modiɓɓe ɓe ummoyto ngam ɓe bonna habaru belɗum gonɗum dow Yeesu. Kamɓe e hoore maɓɓe ɓe meta dow Yeesu. Yeesu ma e hoore metino dow iri majum. Ngam majum kawte tokkuɓe Yeesu fuu to ɓe ndenta goɗɗum daga to maɓɓe. Iri ɓe modiɓɓe haani ɓe kaɓane. Diga ɗo o fuɗɗi timminki bindi maako, mo meta mo wi'a ɓe ndarano hoolare maɓɓe, mo huutinira goɗɗe boliiɗe bono balndol, mo holla kawte tokkuɓe Yeesu, mo noddira ɓe haykaliru Allah. Ngam non sey ɓe mo'ina jikku maɓɓe dow fuɗɗode ɓurde senaaki, wato keɓeteɗum daga nder habaru belɗum, metayɗum dow yonki Yeesu mayde maako ummitaaki maako ngam hakkeji meɗen. Dow ɗum kawtal tokkuɓe Yeesu nyiɓa sey ɓe kokka hoore maɓɓe ngam do'aare yidde ɓe kolla Allah ɗowtaare. Mahdi ndi bo dole ɗum daranondi, ɗum hoora hakkilo fuu dow Yeesu ngam o hokkay moƴƴere yurmende. Waɗuki ni ɓe ballindiray ngam ɓe njogo hoolare maɓɓe dow Yeesu. Yahuda timminiri maltuki Allah, kisnuɗomo o jogake yimɓe maako daga do'aaki ɓurtaaki daga nder moƴƴere maako. Ɗerewol Yahuda dammugol ngo'ol ngol heewi bawɗe kayɗini ɗum. Faa hande jangoɓe ɗerewol ngol ɓe ƴama ngam ɗume o fooɗi goɗɗe ayaje daga nder bindi Yahudanko'en ndenno. Misalu o fuɗɗiri deftere Unusa ko habaru Musa haani siftoren nder fina tawa Yahudanko'en ɗum hawti diina maɓɓe. Yeesu iyaalu maako fuu Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu ɓe mawni nder iri andal nga'al, wato nder deftere seninde nde Yahudanko'en hawti goɗɗe defte mawɗe jooɗiɗe dow iri ngal andal, ko nden andi iri nyumo ngo neeɓi, ko nder ɗerewol ngol ko wana nder ngol. Iri ɗe defte haani ɗe ndaare. Fuu non defte ɗe ɗe ngoodi bote, ko nde iri defte ɗe wana seyni to ɗum tawiɗe nder deftere seninde, ngam ɗe metana yimɓe Allah ɓe anda ko haani. Ngam non tafey bindi Yahudanko'en ɗuɗɗi, defte ɗen bo ɗe anda faa hande. Taweyɗe nder goɗɗe defte ɗe ɗum wi'ata apokrifa, ɗum ma andiriɗe tirokalum, wato goɗɗe defte ɗe Yahudanko'en bindi. Defte ɗe njogama boɗɗum, Yahudanko'en jangaɗe kawte tokkuɓe Yeesu ɓe bo mawnina ɗe. Waɗuki non hollay ɗe defte ɗe ɗon nder kawte deftere seninde, amma ɗe ɗon nder fina tawaji deftere seninde. Nde Yahuda andi jangayɓe ɗerewol maako ɓe keɓtay ko o wi'ata, ɓe bo mawnina deftere Unusa ɓe kuutira nde. Ɓe keɓtay ko o yiɗi o ekkitina ɓe moƴƴere Allah laawol Yeesu. Ɓe mawnina yonki na ngam ɓeyduki andal tan. Tarari a heɓtay Yahuda yabanayi ko bo o horay hakkilo maako dow ekkitinoɓe wolde Allah, amma dow jikku maɓɓe ngu booɗa, jedday ngu Yeesu. Ɗo Yahuda huutinira ko Yeesu wi'uno tokkuɓe mo. To ni ɓe ngiɗimo dole ɓe ɗawtano ekkitinol maako. To tokkuɗo Yeesu no watta o waɗa jonde hollaynde mo wanya ekkitinol ngol o nuɗɗini, ɗum woni ko ɗerewol Yahuda saawi.